Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An mo jaggumido numéro mum o addi to yewtere e odo ojo mo nangumi inshallah taala walla ojo yidi deggundirdi ni ey en pamundirade hen tan e ko kalda ko e way kono jidda riwtude ko wiide ko andu ko sernabe mbi wonde ko neddo wi neddo bidiyanki walla fasiq walla ko kefero ko dum pammi de hala ma jafuda mi non mi andas sey ko non kono ko dum de mi famdi hen kono non andube so tawi ko odo fannum no be kaldini so tawi ga no a famiri non ma andu tan be njumani be mbi ko so tawi an jidda ko wajade yimbe yimbe be e be ngoppi lawol en wawi ni won hen taw ene tay jidi ko hutorade yimbe be ene wawi won hen kanyumen ganda mbiyata tan ko dewal Allah kono taw noon kanyumen dewnaka e kallulabɗo o joni noon so tawi haalde mabɓe wi biya onon kon bidiyankoɓe ɗum ko hunde ko kalimatu tanfir ko kongol dognowol yimɓeɓe yimɓeɓe ɓe gañima ko adide aɗa haala ene wayno hankkadi haala ma ɓe pamata saabu kamɓe a fuɗɗorima e mabɓe jennoro walla a fuɗɗorima e mabɓe e mention bonɗo eyyi kamɓe noon ɓe jowiti koye ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw'idati lhasana wajadilhum billati hiya ahsan aɗa andi neɗɗo wiya ko yo noddu e lawol faade e joomum yo noddir gandal noddira karallagal technique hikma noddira konnguɗi ñeñɗuɗi konnguɗi moƴƴi konnguɗi moƴƴi ɗi ene bela fittandu ndi ene belna fittandu neɗɗo o haw wawa notade eko noddatama ko eyyi kazalika jomiraɗo subahanahu wa taala wonto wi qulu linnasi husnan ayi o wiyani qulu lilladina amanu walla quli lilkufar ala ko linnasi ɗo ko ammatu nnas ko dendagal yimɓe kañumen foof ene mbiya so tawi aɗa haalda e mumen ya haal ko moƴƴi ya haalduno moƴƴirtani ya haalduno fewirtani eyyi ɗum ko jomiraɗo ewni gonɗon herango waɗi noon ɗum ɓuuri wawde fottude e ɗum ɓuuri wawde addude e wiide an kay ka bidiyanki an kay ka kefero an kay ka fasiki an kay ka bandi a yiide ko ɗum ɓe jiiɗi famminde en ɗo inchallah eyyi mi arta e ma assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh madrasatu ahlissunna wal jamaa on calminama on juurama on ñagaramaon majjere en calmini dendagal ɗum ɗo ceerno jippotoɗo ɗo en e dendagal ɗum ɗo hettiɓe ɗum ɗo naftotoɓe haale haaluluji haalateɓe ngal ɗo dendal dental barkingal eɗen ñaagui Allah yo Allah waɗan en peewal eyyi joni noon musidɗo ha joni an numéro Mauritanie 47 ɗum ɗo 41 33 25 inchallah ha jagguiɗo o jaam haali ɗum ɗo inchallah ha joni eɗen laɓɓina haala ka ha laaɓa ceer inchallah eyyi no mbimamini tan min wona ceerno woni ɗum ɗo tugnordam tugnordam ko ɗum ɗon kadi binde qur'ana anen de e sunna nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam anen de eko woodi anen de e aduna o eyyi e pinal aduna ngal ɗo ngal yareteɗo eyyi ɗum ɗon woppetake sa woppi ɗum hay hunde a famata par ce que ɓuurano haaldata koye aduna o eyyi ɗo il faut ko paameɗo eyyi joni a addiɗo enne aya qur'ana kadi mo dallinoriɗa inchallah ma en laɓɓin ɗon ma en gaddu ko gadduɗa e aya o ko inchallah gadden ko heddi anen de ko goppuɗa ka haalani ko ƴeewen so tawi neɗɗo anen de ñukodima anen de e hakkude aya qur'ana anen de ko weela haali ɗum beele haala kane faamo eyyi ko famɗi fo kam anne aya qur'ana o kam jippin ɗum ha laaɓa eyyi ko heddi ko noon sa yiiɗi ayaji keddiɗi gonɗe dowɗi e gabasa addoyde et cetera e ma kam haala kam allah kam aya mo addi o kam no jippiniriɗi kam haala aya o ha timma e on saanga yimɓe paama ko haalte ko holko gadduɗa e nder haala ma he anen de aya mo ɗum ɗo mo gadduɗa o mbiɗa tan ko wa qulu linnasi husna eyyi janguirɗa ɗum ko qulu linnasi husnan
قولوا للناس حسنا ستي ادفتيم اي من كان وانا جانغو دو قران في كون بيدي نانا دو سيرنا بي واو بي دو تجويد بي ان دي ان جانغا كون وان جانغيرت ان شاء الله بير واتين حق اللي كاتيم نافترو سا سا فوف هاي سين حق اللي وني مودي دي سيدا اي دوم نون فانين دون ان شاء الله دونك غارين دو ين ودي تيمينن ايو هاد تيم تشغال دوم غادو ين دو ان دي باسكو غون دو كو هيلو سابو اي ديدي ان دي اي باتو تشابان دي جيتاتي اي تاتي simore ni wiye dida bere simore dida bere en wiye baqara ay hello watto dum do sappo e dida qur'ana njahata sayiton inshallah ma taw halton halakani haleton inshallah ko ton labbinten ko allah halara e ko nela do sultan halara e ko yimbe be kalata ko wiyete ideologie ko ideologie alay sago min wona neddo ganda hore ma mo ideologie na wirta parce que ni verifier dum do gedde fofa mi ando do potmi rawde inshallah jono re njanga do hay sinno kam en kon wonbe kam ni la ruji seeda dum do to bangé dum do demgal arab to wala to jangin dum do qur'ano le wonno en korfinati dum do yeso sernabe do en jangin en tajwid ha bawden dum no fi e de nyaagi Allah yo Allah wallu en baawden dum don ma won kam ko kijjuden do inshallah pour faande exactement anen de ko Allah subhanahu wa ta'ala so bangé faamu kam wona do non problème o tan ko to bangé anen de peut-être do ay halde ba sa jangir no futi jangire de tajwido wala dum do et cetera gade ba non dum way jolt ey way jolt kam gor fofu won ko Allah hokki dum inshallah kon tan men kijjudo cheikh inshallah e hakke ko Allah dum do hokki ni en baden do meftande no cheikh Abu Jali rasni inshallah dum do yeben ko Allah subhanahu wa ta'ala haari do henne halaka won to se tawi en jeewi ne wayni taw won to fuddi do kono men ngarto hen inshallah en jangar helngo fu Allah min man fir helngo fu Allah ba so tawi won ko pondoden addoide do tan arande ma en pam dum enen kay wona probleme te ni won ko podden addoide do wala podden addoide les ala potadele de hore mum ko aya o hore mum no totteden o ko den dum do ngopuden ko won do ko ngopuden ko woni les ko après kalden hen gongel kongel gotel en sem biiden wa qulu lin nasi dum do husna tam ka den don e kon no wona don alkal ka fuddi ngaddo hen ko inshallah e do gade biiden ko wa iz baade biiden ko wa aji firti ko hala kan jokkondirde déjà ko woni do ko ay foto jokkondirde ko woni do ko hay sene wi mona wawbe nahawdu fi bel andi kam wa kan ko conjonction dum do coordination andi ko hunde ko jokkondirta ko benni do andi ko arata ay jo non Allah subhanahu wa ta'ala wi do wa iz tuma sankari pular akhadna mithaqa bani israila ay rapiren do hangaro en farise inshallah ma en pamoy son ay mi jangatan dum do tan no baawi mi jangirde mo yidum do akhadna anande mithaqam do bani israeel do ko Allah subhanahu wa ta'ala halata ande la ta'buduna illa Allah wa la ta'budu illa Allah rtiren wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna dum do woni ganda ay wodi inshallah adan dije mon ko nyangumi adan adan du wa qulu lin nasi husna ko dum tan woni gaddu da ayi jonno den labbi dum halaba wa aqimus salata dum woni kadi ka adani wa aqimus salata wa atu zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun do woni dum do do puddi den ha do jofden do inshallah e hade men arde do enen tuggaten ko do hello ngoto fuddi to ko ton garoyten parce que hellongo go ardani tan mere Allah yettani tan qur'an tan windi dum tan hellon worno fiti ko jottindiral nan don inshallah jangene hellongo hala alhamdulillah rabbil alamin salatu wassalamu ala rasulillah habbi israfi sabri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim hakim chagaletu dalay julna la sallallahu alaihi wasallam madrasatu ahli sunnah wal jamaa chalina won juram nyakna mo jere jokk golle e do joni en ngari e nokku mo gandanda horema mabba min do parce que won hala kadi ke jimi do en ka Allah subhanahu wa ta'ala labbini en nandal gal namdino mi do hay gorji paken hay goto ji paken ko cerna jo namdino mi dum do anende cerno aray e kadi mi anda so tawi mon do so tawi tan won ko jaggum inshallah yo taw ko do jamo woni e den gan ko cerno Musa Ndjay hala kan ari do joni wodo ata a dum ko wajibu addi do ko e dum do wodo ayo mo addi do ina ay batto chapande jetati tati dum do simore dum do dida bere anen woni fiete bakara dum do hello sappo e didi qur'ana ay dum ko ha neddo wawa ruttaade to hala ka woni to e so tawi ko jom bindi inshallah anda halte ko woni e dum no den kijje do seeda inshallah hakke dum do kattande de Allah warni en
inshallah bele ma dum do yimbe arabiyan kodde ma tan ko halte ko inshallah ba wurtade hen jono ngara e français dum do baden dum do demgal pular ay allah subhanahu wa ta'ala wi aw holko wi awala ya'lamuna anna allaha ya'lamu ma yusirru ma yusirruna wa ma yu'linun wa wi wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniyya wa innahum illa yadhunnuna fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ عَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ وَقَالُوا لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَعْدُودَةً قُلْ أَتَّخَذْتُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَهْدًا ان فمن يخلف الله عهده ام يقولون على الله ما لا يعلمون بلى من كسب سيئة فأخاطت به خطيئته فأولئك اصحاب النار هم فيها خالدون يلا دمرين والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون يلا وتنهن وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا سكن غريها له وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم مؤردون صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم جنون كدين غرا ادم باتدوم فلفل دي كتاو جانغ رينغو ديمغال موليير غوني دوم دو ديمغال فرايسي ان شاء الله بجيغ دا دفتر بولار سون نمبر ادو تامي جانغ ديريكتومون دفتر بولار ان شاء الله كون نون mbele préféré parce que won yimbe nan do yene c'était francophone francophone defti kala ko demgal faraysi mbele ma baaw naftoraade surtout ak wayno silam Ousmane Ba en ni inshallah ne kutoro ngal don deftal dum do mbele ma waabe ruttare ko halte ko inshallah inshallah so tawi en ngari dum do e hello sappo e didi qur'ana sappo e didi do ne jogi maana mawdo anen de to bangge ko kalan den ko kono don ronka mo faame inshallah denen de don dum do inshallah fodde be Allah jogudo famindu be mal famindu men so Allah jabi inshallah e do en ngari dum do hello wakko sappo e didi qur'ana inshallah eden gadda do ay o do musiddo addi dum do kanko numero murtani dum do 47 dum do 41 33 22 mo yamo hala yamo hal buji dimi halani e dum non kala ko neddo adde neddo inshallah lay sago refto hen ha yimbe pam ko halte ko bari hala ko dingiran e ko dum don tan woni sababu wona mawnikinaare wona haydara wona yidde andere wona dum do c'est pas important e kon non ma en tuggu enen alande tuggi ay battobo chapande jeedidi e jeedidi ko don hel dum do o fuddori alande helwa he anende mbifto den chapande jeedidi e jeetati jeenay chapande jeedidi e jeenay chapande jeetati chapande jeenay go chapande jeetati didi ngaro yen non anende do addi hala ka ngadden ko adde ay he ko ngadden ko woppe ay ko bele men baa famde ko Allah halata tawona rewde ko wiete ideologie ko ay ideologie non sa yo nganda ko firata baa firdudum ko popular inshallah sona dum bele waawi yaade jettoy dum do ko wiete dictionnaire parce que mo jogi do dictionnaire nganda hore wana rendine arabe français so helmere dum do arab tampini tan tan inshallah mi yahtimi udde mi je hol ko ne wiere français rendi e heddi ko mi ala dum e popular jodi mi ko français inshallah dum ko naftoro inshallah yon ga ngarta e kaado hala inshallah labbinan dum kadi hala ba ciar inshallah ngere men ji flu ngarten e dum do pullande anande dum do ji pundi en de ngitten dum gite men he ngannen ko Allah subhanahu wa ta'ala ko dum don tawoni ko rewate ko heddi ko he goto ala droit ne rewe dum do hala Allah ko hali ko ne woppe inshallah yayi non kala do jono so tawi en mbay wasef dum do jirde faamu
jonnon so tawi ceerno ne lundi wala wonko faamani e ko halte ko inshallah no yardu namdo namdo mum wala kadi mo hore mo ko mi jogo jaabe eyi wana ne don haalo non was jaabe jaabeti inshallah ngarten so tawi en ngari dum do e aya batto dum do ha jonn ko bakara gonden bakara gonden anen de bakara en ngadi ko tongode adande anen de aya o bada chapande jeedidi e jeedidi eyi ko 200 dum do 77 eyi ben den hitande yaratno hier au 17h77 nous c'est ayen giti hen dum do ne kadi 60 on pari to won 3h anen de 57 heddo 3 minutes pour won 4h eh tamen do eh jehen ne savent-ils pas ande qu'en vérité Allah sait ce qu'il cache et ce qu'il divulgue o yi kambe kam mate be ganda anen de Allah subhanahu wa ta'ala anen de wonde to bangi gonga to bangi ko laadi anandi Allah subhanahu wa ta'ala ene andi ko be cuudi ko anandi e ko be penyini ko Allah ene andi ko suudi e ko fenyini Allah ne andi dum yo non kala ko kaado anandi sifa gandugol ko suudi e ko feenyi o don totta anandi ko gedal alliyanke yawal be wa yeltinan do dum e to bangi dum do kitabul muqaddas nan ton Isa ko non jagira inshallah ey do Allah holli do ko suudi e ko feeni ko Allah subhanahu wa ta'ala haldum dum non cerno fof nodditi do gandal birnindi anande o don o lurde qur'ana parce que o wi ko mo foppo Allah subhanahu wa ta'ala gando ko suudi e ko wirni dum non ko cadele cerno gandum birnindi dum don wana hala dum do jid dum do dewdo qur'ana eyi on fotani halde kado hala eyi cerno non mo Allah andini anande to bangal calcul to bangal science tawa mo husoro dum do didon calculaji anande ko no fegninamo anande ko mo hala hunde dum wona birnindi ko calcul addi dum e ko calcul ko wiyete prévision ko dum do addi dum e ko no météo ni ko wiyata dum do ma duule de ma bani tobuma wani etc des choses pareilles e gane damina tobu dum do wiyete ko probability probability firti ko fawi ko probability probability sa nani dum tan firti ko hunde ko wawi wonde ko wawi wonde ko non fawade hisaji fawade e gandal gal Allah hokki en gal kono non timminta dum ko Allah subhanahu wa ta'ala dum woni ko wiyete probability probability futti ko Allah haali ene wona anandi anandi kono ene waawi bonde walla ne waawi bonde taw o dum do o labbinanaani yimbe ne wona walla wonata anandi on sanga neddo huutoro ka don haala anandi wiya Allah ne waawi dum timminde walla waasa dum timminde wonno so tawi kanko Allah subhanahu wa ta'ala wada gollal anandi wona ko mo wayno wada tan ko wela ey ya fodo non o joddi ndir yino gure joddo kono watami dartin dum ko medi yewone o joji mbayna jirloto ni ngad dum ko hadi télécharger hadi après dum do dum ara wasa ardu dum do ordre ey joni non so tawi en ngari en gandi kam gandal ndir ni kam ko Allah subhanahu wa ta'ala andi dum ey kono wadi probability ko wiyete probability hunde ko wayi wonde ko wayi wonde non e tuugnaade ko Allah haari Allah non ko so haali hunde kanyum timminta so welama ko dum ni ko wasa dum wadde e dum non wadde wona tan ko probability enen ko batten ko jo fawoto tan ko probability wuni ko ay wonde parce que en jogi dum do male laptude wonde Allah haali dum kono timminta dum ko Allah subhanahu wa ta'ala jonon garen anen de e ay battowo chapande jeedi de jeete ton ko Allah subhanahu wa ta'ala wi don ande e il y a parmi ande e anen de des illettrés ayne wadde yimbe mabbe woni mabbe nan hen ko human binne en human binne en human binne woni neddo mo ganda hore ma ala binni ay on yere wi gure human binne human binne walla dum do human kumido e bindi astaghfirullah bindi e bindi woni buttareedo e dum do e hala anande ya page tel ya hala kado tel walla dum do sa yiton an basa anduti biya tan wadan yibe ojo ay awa rutta ton ha ganda kala ko bel no wodi walla wotay dum woni on goni kumido e bindi ay e il y a parmi eux dum do des illettrés woni human binne en walla humido e bindi e kina saaf dum do rien de livre taw hay dar joomen ganda dum do deftere de ganda e deftere de hay dar ganda hen ko non Allah wi anande hormi anande de prétention so wonatam joomen ene jogi tan sikkeji anande ene fonk de conjecture prétention firti ko dum do jitan e ga kala tan hunde do tawara do pawi taw tan galna dum dalilu anande anande hormi dum do de prétention dum do et il ne font que des conjectures ay joomu en ala ko mbada sona anande e sikkeji tan gaddata yimbe anande e dertane lo yimbe e dum don ala sakon itti dum don dum ko Allah haali deftaram do ko Allah wana min haala inshallah
sene do metin tan metinto ko Allah haali kono amin haali ko Allah haali deftoram do tan ko haala Allah o wi chapande jeedi de jeenay woni ay batto chapande jeedi o wi malheur ay Allah dum do nan kadi dum do ko rentinde malheur anende donc à ceux qui de leur propre main anende de leur propre main compose un livre puis la prétende comme venant d'Allah pour en tirer un vil prix o wi dum do fe peje mwen boni peje mwen boni mborama anende holko Allah wi yo nedde jeew kadi halakaano lelorini wasa deformude halakaano lelorini o wi malheur donc à ceux qui de leur propre main be don dum do be ganda hore ma juude mumen yettiri juude mumen anende compose un livre wana kay wana be mbada falsifier wana falsifier Allah wido comme no cheerno Moussa Ndiaye wini wana falsification yefe ala o wi ko leur propre mère compose ay be bindu kay deftere ha gasi ko kambe bindu deftere kay tuggi go ha dum do fuddi do be mbadi hen page ju mabbe ha gasi ande be bindin hede laabi comme no bible wayni anende woni compose dum do un livre bindum ha be gayni ande puis la printemps de convenant d'Allah ay be bi wonde dum do ummi ko to Allah wana question be de yetta wayla bindidi ala wana non ko be bindu defter hebe gayni hadde pewni dum ha feewi be badi dum be jirini anen de be bi dum do ko Allah haali dum ey ko dum don woni no bible de batawadi ni ey sabi ne rutti may bible andi laslimu ko non de batawadi ey donc ko dum do woni ko Allah haali do wadde dum do ko windude defter de gandi hande heewbe ne binde defte ey defte diine ey joni non neddo winde defter mu ha gayna wi'e de do defter ummi ko Allah ey le ngandi dum don taf dum deftere jawahirul maani de wi re dum do ko eno salatu fati gondoro non ko hala ton ko wi yal dum ko amru ilahi ko hala dum do Allah hala mbaka non par exemple sa wi ko hala Allah tan firti ummi ko Allah dum don woni hala ka en ko ken tan yiru e nokku melo ko kalten jammay nyalo may di do whatsapp uji ko e dum non donc jomum o wi dum do compose woni winda ay binda ko an windanta hore ma deftere hala wana kay ada jetta deftere Allah da wayla ala ko binda ko non wi o do woni ay mo cheerno Moussa Adno cheerno Moussa Ndiaye en calmino mo do way wonde fo so yetti mo dum do di ande prétendre convenant d'Allah bi wonde dum do ummi ko Allah wana falsification wondo do kay ko be bindu ha be ngayin e ko non fonno jangirede o wi malheur a eux peje mabbe boni e donc a cause dum do de ce que dum do leur mais ont écrit ay peje mabbe boni arande e dey don bindi dibi bindi dibi bindi dibi bindi kambe bindi wana Allah bindi ay hay hunde Allah hen ko Allah bindi ko kambe bindi ko ay mabbe ay ce qu'ils ont écrit oui ko bindi ko et malheur a eux a cause dum do de ce qu'ils profitent arande feje mabbe kadi boni arande e ko be dum do dañar hen ko be dañar hen ko fitu ko majjinta yimbe ene gaddana kaalisaaji men jawde men ngitan tottabe taw ngir ko Allah be kalanta dum to wana Allah be kalanta dum men dum do fof ko huura hande eden nan dum jammay nyalawma jono sem payi arande e maande wattore sappo e jeetan ni Allah subhanahu wa ta'ala wi e ils ont dit be bi e holko be bi kambe windube de defde holko be bi o wi le be bi wonde le feu ne nous touchera dum do ko quelque dum do jour compte ay dum do ni kadi dum do kadi jangi dum do ngi Allah haala do nge ay dum do go ko bal dum do balde balkon seeda tan dum dum nta yimbe tan kasi tan koñen gasi gonten doji sen gonti ndode ma rawde ci kar ma rawo Allah wattude ma rawo be bano ni ay ha waawa jokkude dum do dum takto gurdi ani di cuma dum don fofa re ay Qur'an so tawen dutti re Qur'an tan may jiyo dum ton inshallah ay donc be bi wadde non wonde dum do ko hunde tan ngada hore mako dawal dabbal so ya boyi tan inshallah ene fon ko yatan ma tan gonten do sen gonti do ni ngadi Allah wa artirde ngodirde ni ma tawbe ci kata ay wana non ay Allah so tawi ko ni guridi ha gayni wattanno di baano ay so tawi non be badi non ko be ruuhuji be ciumata ay dum non don kadi won tar ko gedun goddunde wonno malaikaaji kadi mum ene be biir men ko adawa hen arwa hennan der jenga to en ne letta ton ko en malaikaaji dum do letti ni ani den nan ton letto wonbe tombe enen de jo non malaikaaji di kaji men be baddu men ko ruuhuuji kaji men tinata jengon gon kambe joni kambe so be maayi de gontor ko malaikaaji haa kambe letto fi yimbe don ma latta cer inshallah men ngartu jo non de halaka jokki enen de holko Allah subhanahu wa ta'ala wi e di ko ne laado Allah sab jamira yo wi auriez-vous pris un engagement avec Allah bele onon kam on baddi aaji anende Allah subhanahu wa ta'ala wonde anende chumoton tan ko seeda tan son chumi seeda tan inshallah dum do après dum do tan certon hen bele mo baddi dum aaji ay do so tawi Allah nandi be galdo nandal ande firti ba Allah wadda de me be odon aaji e firti ko be sumoyobe so tawi be dewani ko Allah wi ko
car Allah ne manque jamais dum do son engagement ay Allah arandi engagement dum do kude kadi dum do dum engagement firti ko dum do fodore nde o fodi nde kango de ganden anande o lundo ta ko nde ay koko yada tan e ko fodi ko dum non ko hoddiri ko dum woni ko yahata ko ne don tardina hore mum tan anande sawa wi nde wa ko hala nde wa ko qur'an haadi mbasa anande wuddinde ande beeli di yimbe be donka ande yidi ay o wi non Allah wi non nela sam wi non yo wi non mais vous dites anande sir Allah ce que vous ne savez pas ay kaltone Allah tan ko nganda ay futti ko kaldon ko wana gonga Allah yettani anande odon aadi ittidani dum mon anande wonde sumata on tan ko saha dum tan dum do tan bottado ande ciagal dum dum mon ciertu hen Allah yettidani odon on engagement firti so tawi neddo nati ton anande ko cummu ciasal dum non yo neddo rento ay so tawi en gari ay batto dum do chapande jeetati go Allah subhanahu wa ta'ala wi ay bien au contraire e wadi non ko lundi anande ko be kambe ko be mbari ko bien au contraire ceux qui font dum do le mal ay be don wadobe bonande anande de chali sirtu de bonande so kalna ma woni kino e qui se font dum do cerné anande par leur dum do péché be ganda horema aden dum do bakatuji mabbe nana piltobe et cela sont dum do les gens du feu ay be don ko be yimbe jahannama ko yimbe jayenge ay de oul demeureront éternellement ay ko ton be gonata anande e chassal futu ko be jaltata dum do ne hulbini donc do neddo arwita anande de hala ka famo sa tawi en payi ay batto o chapande jeedi dum do jetati e didi o Allah subhanahu wa ta'ala yi se ki kwa ay be don waddi non dum do gondimbe be kaji men ko jogori heppu ya dum en o wi se ki kura be en gondimbe pratique anande ene dum do ne golla les bonnes œuvres hol ko do golla be golla ko de bonnes œuvres golle moje non hol ko andintuma dum ko Allah yamiri e ko Allah hadi ganda dum do Allah ne yamiri mbada ganda dum do Allah ne hadi ngoppa e ko dum do andintuma golle moje dum do wadi sa noddi wadde noddara anande ko Allah yamiri e ko Allah dum do e ko Allah hadi ko anande dentina ko Allah hadi ko anande nodda yimbe ko Allah dum do wi yo yimbe mbad ko on de sanga anande bi haka noddo mu e pewal ko dum woni gongo et donc les pratiques de bonnes œuvres ben golla golle moje oui cela sont les gens dum do di paradis ay yimbe wabe ni be ko be do yimbe aljanna et où ils demeureront éternellement be do ne kadi so tay be nati aljanna to ko ton tan be gonata dum e chassal futu be jaltata ay be to ko lepte gonata jaltata be ga gonata ko lepte anande jaltata ay dum non yo nedde ji subono dum ko Allah haari ko Allah haale defter mum ko ne lapti cer ay neddo soklaani yaade bangeji goddi ni dum burtudi ana de ko addo e fon haaluji goddi ana den dum ni joni non ko joni garden e ay batto dum do chapande jeetati e tati o dum do mo batti nerten haala men ka jofnen don inshallah e joni Allah subhanahu wa ta'ala wi e jeewen hol ko waji waddi dum do e deftere woni kanko numero o do mo kalda mi o do e den dangal den tangal ni wana kanko ren kalden parce que yimbe fo ma baaw naftora dum ande baaw hutora dum e so neddo ni haala tan yo haal ko andi parce que min haala neddo kalden fo so mbaddi o jojam ko YouTube di payat YouTube non ngati ko l'histoire ça va rester là-bas ça dal tan yo taw kalda ko pawda dum ko gandal inshallah mbele ma was wonande ma anande tarikh mo ganada hore ma keddotodo parce que min kala ko kalmi ko YouTube fay inshallah so be tampani dum tan faara min ko YouTube non ganden ko document keddotodo ay parce que min totta dum numero min totta dum dudo mi gandi do wada inshallah ko don heddoto inshallah hayso mi ala do en inshallah e ko don heddoto jibbe heda dum fon way ton tutare ko hala ko kalnam ko don wonata inshallah e joni 83 dum e dendangal sernabe haalobe do be kala hobe kali ko ton heddoto inshallah parce que dum do jibbe haaluji mabbe nan ton e 23 woni dum do 83 mbiyen nomi ay batto dum do chapande jeetati e tatti o ko Allah subhanahu wa ta'ala e rappel toi ay siftor an nelaadu sallallahu alayhi wasallam wallahi an tewdo e nelaadu felo nelaadu sallallahu alayhi wasallam lorsque nous avons pris l'engagement dum do ay do jono haali to en Allah jettidane mabbe aaji jono no haali do Allah mo aaji mo wadduno e bani israila en do wi joni lorsque nous avons pris l'engagement dum do des enfants d'israël anande min jettidi anande dum do bibbe israila anande engagement woni min badde mum en aaji ay dum do ne wawi taw kanyum woni ko be biata dum do lance testament wodi aadi gadano ene wadi nouveau testament dum yerkani woni jiji ngoni jiji le nazareth ay donc ay kono gadi didi dum do lundi ni ancien testament et nouveau testament donc do en halate ko l'ancien testament do jettide bani israël dum wi ancien testament ala ngay do joni ko biete no bible hale ko nan do hale ko non ko famde dum woni probleme
manet jogo final de fama hal ka hal teko arande o wi lorsque dum do donc Allah yetti dino anani be do dum do an engagement woni engagement woni aaji aaji woni gadana o e dum woni bini Israel ande de nadore dum do kallah ay oto dum do dewe so wana Allah ay do ko tawhid mo biyaten ande uluhiyya o e tawhid uluhiyya woni nadore kallah goddo rewata ko so wana Allah goto anande e gonga e kon non ko rewata ko goddum non ko wana Allah e kon dum non on rewra ko wana gonga e de faire dum do de bien envers dum do le père ay mbadon dum do gede moji anande faade dum do e babirabe e babi dum do dum do to dum do ko an abudu o anande o do ibada do ko wadde golle moji anande wadande babirabe jinnaabe ko moji dum woni don wana rewtede wana dum biyeda e anane en biye rewde jinnaabe ko nona rewde jinnaabe wi re ko doftade jinnaabe anen doftade dum non enen ko jamiri ko fiwi o wi le maire ay mbadon non dum kadi yummiraabe anande le proche woni badibe ande woni dum do yimbe be jidda endam ande les orphelins woni dum do ni kadi ni kadi dum do al yatimebe dum do e les nécessiteux e yimbe dum do handube hen e do non woni de waji wari dum do e no kadi kanko numéro mo kalami do no d'avoir de bonnes paroles avec les gens njogoda dum do halaluji moji anande faade e no kadi yimbe be e ngandi kadi do en wonko woppido parce que gila dum do Allah wi yetti di engagement e bani israilien dum don woppi dum e hala he o yetti do tan d'avoir de bonnes paroles avec les gens yol no jogorda e ball dum do de bonnes paroles avec les gens ado woppi anandi anandi adimo Allah wadduno anandi bani israil Allah ne famminma dum dum wanoni no podda wadude dum do jinnaabe ma no podda wadude dum do kadi dum do jike yumma no podda wadde dum do bandiraabe ma no podda wadde les orphelins orphelins woni no wetno kadi dum do al yatimebe no podda wadude men dum do fado woppi dum ngara tan jettuda tan jetta tan nokku go tan biya wonde et d'avoir de bonnes paroles dum do avec les gens ay dum do jogoda dum do haluji moji yimbe ngoppa dum to foto ni mbas fam dum tan wodo histoire tan dum do efasa dum e aduna tan yaha ala dum wawa yaade ko ma ngadda dum ha timma inshallah mi goppo do ojo kadi tan ni tan yarni wa yarudni wa yarni les analyseurs ngoppata dum inshallah ordinateur dum ngoppata dum yaha inshallah d'accomplir anande régulièrement la salate ay ende neddo dum do rewinto régulièrement sa yam régulièrement fiti ko tout temps dum do yar ya djoul régulièrement fiti ko ya rew djoul ngou anande topito da dum basa woppuri dum kala dum do de wada bada dum régulièrement fiti ko da dum dumi hen e ko dum woni régulièrement ay la salate et d'acquitter la zakat woni dum do yaltinde dum do asakal anende dakite woni yobde dum do ko jete dum asakal anende gal Allah farle do ma ya wad dum bada dum inshallah so tabi ada jogi jawdi di askuda walla di dum do chakida dum fof ada dum wadde mais a l'exception dum do d'un point nombre dum do oui d'accord zakat d'accord mais a l'exception anende de nombre dum do de vous ha heddi woni yimbe tane mon donc Allah hokki do en exception ei o do fet nana vieni tourne donc mi da do no joji di dum ni no mi arta donc a l'exception dum do d'un nombre dum do de vous e na wadi tan dum do de dum do tan yimbe seeda be Allah tan wi be do ne pani heddi be paman ei heddi be paman ko dum wi a l'exception d'un nombre dum do de vous ei jonon tiagal dum Allah subhanahu wa ta'ala wi ande e vous manquez à vos engagements estawi on badi dum ha gaydi mankon dum do engagement firti ko aadi mo podondirno don e Allah subhanahu wa ta'ala mba son timminde dum woni manke dum do son engagement firti ko aadondira e Allah bi ashhadu la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah mede dofto ne la Allah sallallahu alaihi wasallam mede rewo bindi di no di bindori ni anani mede wasa kuppude aaje de mi jetta hakkunde do tan mi woppa ko heddi ko dum do fuf anani haali ada haaldano Allah haaldini yetta dum do hala ma tan yetta tan e hunde tan e aya qur'an tan biya de jetta don ande ada ulla yi gifi yimbe leedi yimbe mbasa sande do en pamodirta do yeyi ma laaba ciar inshallah jonono wi ande vous manquiez ande a vos engagements dum non neddo so tawi ettudi aadi Allah subhanahu wa ta'ala oto dum do lundo aadi mo badduda e Allah subhanahu wa ta'ala en vous détourna dum do de nos commandements dum don tawi dum lundi no commandements firti jamiroje amen de e firti pilli amen de firti ayaji amen de firti anande ko min bi on yon bat ande yon goppo dum do qul qawli hadha astaghfirullahi wa lakum wa zakum la khairan do kan inshallah mi daftimo do yayi
احمد ويدي بنون وان كو توتو مو ان شاء الله ها جينا اران هين يو ار هين ان شاء الله ندي ما ويدون هوني كو لاتي شر اي كو فاتي انن كو كالتن جامي نالو متاوي هين ان بامان ان شاء الله بارك الله فينا وفيكم جزاكم الله خيرا.